Assalamu alaikum yo musibe kala ko ko do ndira do Allah haram salmini on mi weltani ko non kadi on fop mo fi jikke holare ko wadon ko ne on tigi e haray inshallah si on nani ti jan ko onon ko jama on woni fi neddo kala neddo mo yida himbe no towna andu ko ben do woni tigi tigi be na towna don parce an towna don sa tawnin tini hore ma buri be wombe ma tawnude andu ayana joni aw haray jama on fo yo watta yila e haray o video ko mo wadi rande ko battane o video mo mi sakiti wadde e ko homodi kon e ustaz daibo kono non mi supprimi video mi timo mi artirana on non joni video dernière version mabbe on parce que video mi mo mi no hari vraiment no mapinimi e jabaw mabbe ngol ko be indi kon debbo duwa ka tortade hore mo parce que goddo landi ke be question est ce que debbo duwa tortade hore mo be jabi ke be indi debbo do ka tortade hore mum e dewgal so torti ko re makko haray yo andu o nadata aljanna question momi landiti on jonno wano himbe rewbe non wona ben toñede kon no wonirta fi ben dum me wona be bagede e dewgal pie yenne dampe musidal fo daro junga debbo yennamo na bandirabe gorkon wona nene gorkon na baba gorkon fami on fop daro chukko debbo e galle haray modima kamen ala namo teddungal wobbe den andi rewbe haray no Afrique modi be mabbe no Europe mano Amérique be wadai lewru lebbidi be noddata madum be nabata dépense haju mabbe ala est ce wono ben no rewbe no doa tortade horemu man tuka kala ko wondi e problème arebe yenna debbo yenni damay makko ben est ce ben fo no doa tortade horemu parce que on non fo min burno la mapinde bay mi on video mabbe don on non video mabbe ko goddo publie mo Facebook tout récemment video non ko 2019 wada goddo enregistre video relance timo c'est di bogitimo kasu maye do jonnan sa yin don sa anda ayali andara non bayana mabbe asikka joni video ko keso ko wada do ko neba asikka nebali on video don ko wada donc fi dum mi ardo mi landi ande ne marno den e femu jonnon jaba mabbe gol o bawton video mo be wattuno on bawton don mi wattana mo do joni daron parce que yimbe men go addani la video alhamdulillah vraiment mi weltori jaba mabbe gol non parce que kon non tigle mi falno andude ko fedumi landen no min kala ido video o mo mi wanno hanki mo mi itti yo wallan ha usta stable tigi iyamo o do tay deja jaka kambe tigi be rectifino on video mabbe mo yimbe be yido ko be waddo réponse dabbon parce que be jabi dum be rabbindini pot andi do haray wonay ande wonana jama buy ande haray titi gion ustaz tay ben weltanama parce que ko do wodi gando famudo ko nanowo hunde horemu ma yewta hunde jama on wanda polemique mu o arta horemu o burta labinande himbe be kon do woni tigi gando neddo famudo haray mi acce jondaron on video don ko be rectifie don de yewtere don so jini lanni bon mi woda do ko mi rectifiata do sena kon hatta mi wada interview rapide film spécial danyan dem Paris ka conférence an mi landano question jididi mi jaabidi dimmin mini hala mi landa fi peric ko rewben hippoto ko sukudu ko rewben hippoto ko est ce que no dagi kano harmi mi inni peric ko rewben hippoto ko si tay debbo wala sukudu debbo si ala sukunu haray mo kani seeda jonno mo faana labintinanaade moodi makko fi yo woodu no dagi ka o hippo peric fi labinanagol moodi makko dum no dagi harma yahe labbiton defte den ko dum mi wi wobbe non jetti don wi usta taybu wi peric no dagi jon si tawi non ko hippagol peric tawa tara tigaki yalta hippo peric dum non dagaki kono hippanagol peric moodi mudum ka suudu fi convaincre gol mo o woda dum no dagi stay de bon ko do kay a cyanelan hakke ko dum mi wi parce que même mini hala wi réseau social bob milan belandi lankati est-ce que no dagi ka debbo torto hore mum mini dagaki haji ko don tum mi dari ara est-ce que mi bonni no dagi ka debbo torto hore mum mini dagaki ko dum mi wi dagaki nela sasama maki si debbo tortike hore mum hara o wi'aka o wadaka o tonyaka hay hunde be magi o natata aljanna
be maki urngal no aljanna o urata mo kadi si mo dari ka yarete dubi chapande jeddi tawa urngal no aljanna o hewtay don kono urngal no aljanna o hewtay don kono hewtata mo andi mo yeso ton kanko e aljanna be battondira donc debbo no way tortade hore mudum si tawi piji go wadi haqqeji njani molanaade modi makko ronki jonni tude di haqqeji di wonta ko baawu mum masalan honnu golmo tawa alaka wona few bayna fi o wala ka yasi si jokkiri no ngam way tortade hore makko haqqe bandi ni so ala hettude bandi makko ni bayna fi ko yawo yeddo e Allah wada ko boni way tortade hore makko haqqe dépense moy tata dooro si modi makko yalti l'islam pes acciti dina kam dow nagoy ontigi jurata ma horata wonde ma dum do toujours mo der to mo ka der dingira ko ko bondo ko juldo bondo mbami ko so acciti pes haray moy tata de hore makko be seeda donc sifadi do piji ko dum do wonno question on ko dum mi jabino ko bay hari mi wadaade o detail do ka tortagol hore mum ko dum do wadi sadir mi wonu sever e question on fi hondum ko mi ari europe do ko buri dewle sappo mi posana ma tayde fo de lankike tayde fo ko rewbe torti hore mum e hore fenande donc mi do dum anni don on scuse no nangi mi posana question on dret mi no armi on va moni sever moni radical question on mais haray tortagol debbo hore makko hino harmi si wana hara ko hakkeji makko mawnudi di wonata ko baawu mudum woni ko ko sabota si dum do woni mo ay tortade hore makko kono ngal on tortagol hore mum do yulum abutisuno landi kadi procedure no landi lawo nawi gol tortike hore mum dun sedi so wi o tortike hore makko karma ko ben battoto sifa be usan madal fa en dabbi tete ko liege do e groupe mabbe be ara be lando debbo on ko fi hundum o tortani hore makko be tefa ha be anda ko gonga tigi tigi be dabbira gorko on jonnitugol hakke on be jonna mo dele be suivam so jonniti hakke on gal wona don so jonnitani kambe karmo ko ben desidata be desida hande kat be sendibe gal kergal don non ko gal wete khulu gal don haray debbo jonnitay tengion haga sa o jonnitay gorko on tengion singal kergal don lato ko khulu ko bora gol ko sorta gol wallahu ala wa alam. Assalamu alaikum.